Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngartii e winndannde men hannde. Winndannde wattoore 16. Mi wii noon Pulaar ummortoo ko bannge men nano, faya bannge men ñaamo. Alluwal ngal noon, dow mbaɗanmaami heen masɗe Pulaar ko joyi, nganndaa mawɗe e tokoose e poolle. Ɗo haaɗi, ko janngete heen ko ɗo haaɗi. Alkulal hannde ngal wiyetee ko paa mawɗo e paa tokooso. Alkulal so ne masee, mbaɗtaa ko joyi, mbaɗtaa joyi, ɗa waasa fooɗde, ɗa fooɗa. Hakkunde, mbaɗaa joyi, mbaɗaa joyi. Oɗa waasa fooɗde, oya fooɗa. Les ne, mbaɗaa joyi, joyi. Oya waasa fooɗde, oya fooɗa. Alkulal ko ni masirtee. Ɗiɗi dow, ɗiɗi hakkunde, ɗiɗi les. Gooto o waasa fooɗde, goɗɗo o fooɗa. Bisimilla, njanngen. A mawɗo, E mawɗo, I mawɗo, O mawɗo, U mawɗo. A tokooso, E tokooso, I tokooso, O tokooso, U tokooso. Ngara pooɗa. A, E, I, O, U. Masɗe ma timmi. Alkulal ma, pa mawɗo, pa tokooso. Maana noon goɗɗo ne mbiya p mawɗo, p tokooso. Masen. Pa, pe, pi, po, pu. Ngara pooɗen. Paa, pee, pii, poo, puu. Hakkunde. Ap, ep, ip, op, up. Ngara pooɗen. Aap, eep, iip, oop, uup. Jippo les. Pap, pep, pip, pop, pup. Ngara pooɗa. Paap, peep, piip, poop, puup. Alluwal ma timmi. Ko janngetee e paa ari ardi. So ɗiggi, a yalti e ndeeɗo majjere. Bisimilla, njanngen. Winndannde men 16ɓiire. A mawɗo, E mawɗo, I mawɗo, O mawɗo, U mawɗo. A tokooso, E tokooso, I tokooso, O tokooso, U tokooso. Ngara pooɗa. A, E, I, O, U. Masɗe ma timmi. Alkulal ma hannde ko paa mawɗo e paa tokooso. Ngara masen, walla mbiya ɓasen. Pa, pe, pi, po, pu. Ngara pooɗen. Paa, pee, pii, poo, puu. Hakkunde. Ap, ep, ip, op, up. Ngara pooɗa. Aap, eep, iip, oop, uup. Jippo les. Pap, pep, pip, pop, pup. Ngara pooɗa. Paap, peep, piip, poop, puup. Alhamdulillahi, timmi. Ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbaañotoɗaa, njanngaa ɗigga. A hoolaaki hoore ma, ƴeew camorɗo ma, ɗakkoɗaa sara makko, wallu ma njiya laawol. A dañaama wallu ma, noddu en e 00 0221 77 916 14 81, mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly, njiya WhatsApp mi caggitoɗa. A saggani noon ko ɗum jiɗmi, yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen. O ko musidɗo mon, giɗo mon, almuudo mon nder e boowal, Yaya Ly, Kolo Sénégal. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. On jaaraama, wassalam.